fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fonde ilimane to babaɓe to juude to hayre gollere to hayre law to hayre mbara to seeno busoɓe to kasga to mairie ko on takkusan juula ha to galle ceerno yaya bado richatola ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité asegna yembela dakar ko on takkusan juula ha to galle ha to duɗala harmayni sharifayni ngal ceerno amadou dia to almadiya ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie ma to leydi sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hoorejo guendi sénégal ƴetti lana mum andi wa ko yaɓani Abuja to leydi nigéria tawtoriyede sommet battowo capanɗe jeegom e jeeɗiɗi walla lawol taw session ordinaire toon to tawi ko fedde CEDEAO to leydi sénégal ha joni Ousmane Sonko hoore jagonde kañumne guilal juma hanki o ƴetti lana mum ndiwa kene yaɓani toon to leydi Chine to leydi Mauritanie Mouhtara Ould Ndiaye kañum woni hoore jagoɗɗe guendi Mauritanie o erima dendagal ardiɓe ministére uji ɗi ardiɓe dendagal gollorɗe leydi ndi kala taw ko gollorɗe laamu koko tawi kay koko fati e recrutement ji woni kay guila ƴedde embauche ha ƴettude gollotoɓe kay nde wonata dow gonga e dow peewal tawi alda e heedi heeda to leydi Mauritanie ha joni Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie o waɗi tigui jillu makko e nder yoga usine aji tawi ko usine aji pewnoji kosam e nder nokshot lamorgo gendidi to leydi Mali gouverneur région de Tombouctou waɗi jertago mum faade dendagal ɓesguji tawi kadi ko commune aji e région aji kono ɓe kay huccidɓe e maayo wat witego fleuve Niger nde ɓeydoto rentade tigui saabu o holliri maayo ngo no ƴeɗano feewi ɓene to leydi Benin ko pasteur goto waɗi toon mojjobere caggal kay yaltiddemo e debbo desaɗo haw wawi dajjude mum ɓiɓɓe ɗiɗo tawi kadi ko debbo desaɗo juulowo e nder église makko kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha dowlaji denden Amérique jeen ha to leydi Ukraine to leydi Syrie ha to leydi France bisimilla moon e ketki hotodirte joni piran pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi gorko mo melga wuuro jinneji on woni ceerno Amadou Tijani Diallo wi ko firtata aadi mo addudire jaaɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwal e danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol gorko mo melga wuuro jinneji ene yaran ɓen wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yaran ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli musoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa woddude so tawi kay oɗon maldana ko kanko jeeyi rafi o ko balle tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tijani Diallo ene yawrani ɓen wonduɓe prostate fiɗaɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe jawrande ko fate estomac dendagal estomac ma yaranno so tawi on jokkodiri joni nder balle tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa hano hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinnejo mo tawe to leydi Mauritanie kala jinɗo jokkodirde makko nder nokshot numéro makko ko 46 94 21 91 ko numéro makko appel ko numéro kadi WhatsApp gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko leydi France WhatsApp woni golla hano hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon min ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Dagana ha Toros Mauritanie kala ene tawi ɗon seydi makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe
gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e muɗum numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodir 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla e gardogola ceerno Makki Muntaga Talla kame ceerno Seydou Nourou Talla gardiɗo imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Talla Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla kodduɗala keptinangala fannu jangin alquranil karim français anglais informatique kami éducation de base e nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi Sénégal kala Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall en udditi dewrum ha yaaji en udditani ɓen jinnaɓe yiɓɓe windide suka men beele jooɗoytuɗale jangga alquranil karim walla français anglais informatique hay fannuji goɗɗi kala aɓe katojini e duuɓi joyya ha duuɓi sappo e joyya e ballal jomiraɗo sukore en alquranil karim tawtoɗa kay fannuji goɗɗi kala
dara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall udditide woni ha yaaji ngam binditagola ko fate cours de vacances onon jinnaɓe wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi ndi kala yiɗɓe windide suka men beele jangga alqouranil karim e nehdi e fannuji goɗɗi kala dara bonnouru gila golewru juin udditide muɗi moma ko fate binditagola bisimilla moon gila hewani dara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou talla kuddudal keptinagala e nder leydi sénégal hay gouvernement leydi sénégal ngal duɗal noon ɓen ɗiɗi kala ɗe tawe e nder dakar lamorgo leydi sénégal so tawi noon kuddudal rewɓe ngala tawete koto sikkab liberté 3 villa 17 78 b so tawi noon kuddudal worɓe ngala tawete koto cité dubaï almadi d e nder dakar lamorgo leydi ndi sénégal sa yiɗi jokkodire tongoɗe mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bisimilla moon duɗal bonnouru udditide woni ha yaaji wandi ɓe windide ɓiɓe mum guila e cours de vacances ha ɓen aroɓe joɗade e ngal duɗal bonnouru Kettoɗe kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas go lewru korse woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Waly Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no biruɗen e gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie leydi Sénégal pudorɗen to leydi Sénégal noon duuɓi jeegom hikka noon ko Cheikh Béthio Thioune yalti aduna e oɗo saha joni noon ko ñawore kay woni hakkude ɓiyi ko biyeteɗo Seydina Salouma Thioune e joom suudu goto e suddiɓe makko tawi ko biyeteɗo sokhna Déthié Pène hakkude Seydina noon e gorgol muɗum o woni tigui ko tribunal tawi kadi tribunal o ko bone galle goto woni parcelle on parcelle noon galle ne tawe to Touba Ndiarène Touba Ndiarène noon to Touba Ndiarène ko toon tigui haala ka goni ɗiɗo kala noon mone mabɓe kala holliri wonde oɗon parcelle kala walla oɗon galle ko Cheikh Béthio Thioune rokki ɗum Seydina noon ine namdi Seydina noon ine namdi kay nde namdi kay de tottite to tribunal to namdi kay de tottite galle makko kadi o namdima nde goggiraɗo yoɓatamo 1 million tawi ko franc CFA ɗum noon ko dommage et intérêt goggiraɗo o noon kañum goggiraɗo noon wi tigui wonde ko Cheikh Béthio Thioune kañum rokkimo bowal ngal rokkimo parcelle o ɗum ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 14 tawi kadi rokkimo ko publiquement woni yeeso yimɓe kala ɓiɗɗo o noon koko ɓiɗɗo o noon koko o holliri noon wonde ɓiɗɗo o koko felli tan yaade fewde yidde heftude galle o fewnoyi kayitaji tawi ko kayitaji fenade gam hollirde kay wonde galle o ko galle mum ko donu ummiri heeɓi tigui koye bamuma tribunal ngal noon holliri tigui wonde ko ɓiɗɗo o goto kañum tigui addi kayitaji woni tawi ko kayitaji papier de propriété hollirde wonde ko kañuma jeeyi oɗon nokku tribunal o noon namdima kay nde goggiraɗo kay tottita galle o soke kadi lebbi jeegom tawi ko avec sursis woni hay sino natani kaso kay nder lebbi jeegom ɗi so tawi ala ko waɗi kay natta kaso tawi noon woodi ko waɗi walla woodi gulliti ɗum so tawi kay heedi koye fenade waɗe ndera kaso woni ko wiyete sursis noon ko ñawore nde noon yanata ha laaɓa kay woni verdict mayre ko ñande 15 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi woni 15 lewru dartondu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe leydi Sénégal o ƴetti lana makko ndiwa kam aljuma hanki o yabani tona to leydi Chine tawi o yehi koye mbadi yidde ñastoyade kay ko fati diplomatie woni jokkodiral to banggue diplomatie hakkude leydi Sénégal e leydi Chine kadi kadi tawtoriyede kolol battowol 15 ɓiwol woni 15e édition du format d'été baɗowo toon to Davos baɗowo to wuuro
to Dabos baɗo to wuro witengo Canjinga ɗum on somi noon waɗa tigui ñande nogas nayyi ha nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi woni lewru ndu gonɗen ɗum so tawi ko Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal kañumne aseta hande o ƴetti lana makko ndi o kam o yaɓani to Abuja woni lamorgo leydi Nigéria kankone en nayimo toon ko tawtoriyede kolol battowol capanɗe jeegom e jeeɗiɗi wolu lawol woni 67e édition ordinaire tawi ko conférence des chefs d'état et des gouvernements de la CEDEAO ndena jonde noon joɗoto kay ko aletta janggo nogas ɗiɗi lewru juin CEDEAO noon e oɗo saaha joni ne wayno koko barmande CEDEAO noon ko guila kay ɗeɗo leyɗe tati jeenoɓe mabɓe jalti hen ha laaɓi mbaɗi tafi fedde mumen woni tigui leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso gedduɓe CEDEAO ha laaɓi oɗo saaha joni tafi fedde mumen ɓeynir ɗum alliance des états du Sahel ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen capantati élève tawi hen 11 ko sukaɓe rewɓe hay nangganoɓe ene coka kay tawi nanguirno kay ko fati fuite preuve bakka épreuve mabɓe examen tawi ko histoire et géographie goppitama aljuma hanki o sanga 17h woni 5h kikiɗe ɓe goppita noon ko caggal kay nde ɓe daari yesso procureur élevage ji kewɗi noon jeeyaɓe oɗon lycée ji kewɗi wondude jinnaɓe sukaɓe e koreji men kala sehilaɓe mbawi tigui arde mbaɗi momodiral mumen yesso tribunal o ko adi koɓe goppite ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal nana jokki darde mum kay haɓade ko fate trafic tawi ko trafic kay waɗoɓe leɗɗe nawa itta en taaƴa leɗɗe ene kuppa leɗɗe kay ene coppa leɗɗe nawa ene jeeya woni soppana ene jokki kay ndiyana darde koye ndina mbadi noon to worgo leydi ndi brigade territorial ɓe Médina Yoro Fula mbaɗino opération pattam lemijo ɗum ko alkamisa ɓennuɗo ɓe mbawi teɓade kay sagataɓe sappo soppana en tawi ko dattanoɓe soppude leɗɗe waɗoɓe trafic tawi ko leɗɗe kaɗaɗe soppude ɓe coppa ɗen leɗɗe noon tawi kadi alda e yamirore ɓe tawrama noon eɓe jogui temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi bilan woni tigui pooɓe leɗɗe ɗe ɓe coppi wondude machine tawi ko machine taƴowo leɗɗe wondude tigui e kaɓirɗe kewɗe goɗɗe ɓe tawrama kadi camion mawɗo on camion noon ko on ɓe keewi hutorade kay gam naw waɗirde trafic leɗɗe ɗe gendarmeɓe noon namdima kay erima population kala kay nde ɓe jii gueɗe baɗi ni walla kay moɓe pamani nde ɓe noddata ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyan ha to toon to Madina Baye aljuma hanki o timmi balɗe tati kay balɗe tati ɗe noon tawi ko 72 heures ɗen 70 heures ɗin balɗe tati noon ko janggugol woni tigui silkeji ala Qouranil Karima ɗum noon ko toon to Madina Baye ko caggal juural tusbar noon ko nden tigui aljuma hanki ko nden ɓe mbawi timminde oɗon silki al Qur'ana ɓe duwi ɗum tawi kadi ko imam Cheikh Mahi Aliouna Cissé kañuma timmin ɗum kañuma duwi on duwaw e nder balɗe tati ɗe noon woni guila ñande 17 ha nogas lewru juin silkeji capanɗe joyyi e ɗiɗi ujunere en fawi temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeetati silki al Qur'ana ɗum tigui waɗi ko waɗa e nder ɗeɗon balɗe tati tawi kadi ko yimɓe heptinaɓe guila e seremɓe ha e almuɓe sanɗaji heptinaɓe kadi to banggue wawde janggude sellude Qur'ana ko ɓe tigui mbaɗi juɓɓini ɗiɗon silkeji ɗin silkeji noon woni hen mujibe mum ko ardi foof ko nde jamma duumoto e nder windere he kala ha tengti e nder leydi Sénégal e nde ndungu kadi wona ngunde Allah rokkataɓe ndungu tawi ko ndungu hewngu jaam hewngu ndiyam tawi kadi ko ɓamtare e caggal ɗum noon nde caggal nde silkeji ɗi duwa noon caggal nde silkeji nde nden silkeji ɗi noon duwama khalifa général de Médina Baye hono Serigne Mahi Ibrahima Niass o erima almuɓe sernaɓe kamɓe kala jangguɓe wadɓe silkeji ɓe dutoɓe kala nde tawnorto hen duwoto beele kay aduna o kala jamne duumo en ha tengti noon e ɗeɗo leyɗele tawi kadi ko leyɗele oɗo saaha joni wonɓe gueruji nde jaam e kisala artata kay nder ɗe leyɗele nde jaam duumoto kadi e nder leydi Sénégal cérémonie noon waɗi tigui koyne tawtora cérémonie noon tawi ko on récital Qur'ana ko wayno Cheikh Mouhamadouna Al Amina ɓurɗo lollude e Baba Lamine wondude imam Cheikh Ahmed Tijani Cissé e yimɓe worɓe hewɓe mbawi notitade hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aljuma hanki o accident musɗo waɗi yaltirde Colobane tawi ko bus transport mo hinde tata kañuma felɓodiri e auto particulier goto hay sinno hay goto wasani hen fittade mum kono waɗi kam waɗi yimɓe barmuɓe hen hewɓe no fewi
tawi hay waɗi barmuɓe hen no fewi sapeur pompier en wawi arde kay notitade ko ɓuuri yawde yaccade kañum ƴetti barmuɓe kala nawi ɗumen to cuuɗi cafriɗi koto Saint Louis paɗena aljuma hanki o juma hanki o ɓen ardiɓe tawi ko landa witeka APR woni alliance pour la république ko landa laamu kirka ka ɓe mbaɗi tigui ɓeɓe communiqué mabɓe on communiqué noon ko hollirde mette mabɓe kay hollirde mette mabɓe e nguɗo laamu tawi ko laamu kessu lomtingu laamu kessu gon ɓe kolliri tigui nguɗo laamu ko ardi kala leeli hollirde woni tigui leeli tigui ko wiyete publication yoɓe rapport tawi ko rapport mumen budgétaire e wasde kadi hollirde ko fati detta public leydi ndi wasde laɓɓinde ɗum ɓe kolliri kadi mette mabɓe nguɗo laamu kessu kay ɗeɗo nanguere waɗata e kala dendagal ɓen tawi ko wonnoɓe laamu kingu ngu e kala saaha ministre uji e directeur uji nana nangue ene coke ɓe hen kadi nana mbanna ko wiyete jawe woni bracelet électronique ɓe kolliri hen mette mabɓe mawde no fewi tawi kadi ɓe kolliri ɓen foof ala ko nanguira kay oɗo saaha joni ala kadi ko kaɗira yaltude leydi ndi walla ko majjiɗa ɗeɗon jawe bracelet so wona kay jeeyede e laamu kingu ngu APR noon ɓe seeli e rima aseda hande o maɓe jubbina seppo kay taw seppo jaam yamigo e nder wuuro ngo hollirde kay wonde ɓe jaadani hen erade kay yo démocratie moƴƴo yo waɗe nder leydi he erade ko wiyete liberté e wondude eko wiyete état du droit ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen toon to Saint Louis koto leydi Mauritanie paɗena Mokhtar Wula Ndiaye kañum woni hoore jagoɗɗe guendi Mauritanie o erima aljuma hanki o nogas lewru juin dendagal département ji ministériel e dendagal administration publique kala golloɗe leydi ndi kala tawi ko golloɗe laamu nde dartinta kay nde dartinta kay nde dartinta kay ko wiyete kay dokkugol recrutement walla kay ƴettugol gollotoɓe guila embauche aji kala nde dartinta kay e fannu batteɗo oɗo saaha joni teskade tawi kadi ko waɗirte koye fannu kay ko wiyete heedago o erima noon dendagal ɗin waɗeɓe recrutement waɗeɓe embauche kala yo won dow lawol taw kadi ko dow nunɗal tawi alda e heedago yidde makko noon o holliri tigui oɗo saaha joni yimɓe hewɓe taw ko joguiɓe diplôme aji moƴƴi nan donki ƴettede kala saaha tawi won joguiɓe embauche aji ne jogui tigui golle tawi kadi hay fannu goto ala to jaari walla galna ɗum ngal gandal tawi tigui ƴettira ko heedago o erima noon laamu ngu kay e gollorɗe ardiɓe gollorɗe kala nde mbawat tigui darade beele ɗum ne natta ha laaɓa e nder leydi he o holliri noon wonde kay kala ko fati han kadi kawguel walla recrutement ji kay ma wooda kay ɓen tawi ma won kay ɓen tawi kadi ko yaruɓe on fannu woni autorité ji kay de contrôle ma mbaw notitade hen tawtorede beele kay ƴettugol gollotoɓe guila e embauche ha recrutement kala ne wawa rewde lawol hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Ba Coumba ko nulaɗo dariɗo wonande Mohamed Cheikh El Ghazouani faadi toon to Congo Brazzaville o joddima o yettima toon noon kanko Ba Coumba o yettima toon to Congo Brazzaville o joddima toon e Denis Sassou Nguesso kañum woni hoorejo leydi Congo Brazzaville o wiɗimo noon ɓatake mo nanɗo makko sehil makko Mohamed Cheikh El Ghazouani windi o holliri kadi wonde Mauritanie ina heddi kay Mauritanie kay ne o holliri kay wonde Mauritanie ina heddi kay ha joni addude ballal mum e ko wate kay addude ballal mum nangande jungo kay wondude nangande jungo ne soutien wonde kay candidat tawi ko candidat gonko onganajo e oɗo saaha joni yidde wonde kay yidde ardade ngal lokkitala bitegal l'UNESCO noon woni organisation des Nations Unies pour l'éducation la science et la culture nayi Ba Coumba noon to Brazzaville ko yettinoyde kay jarnore mo hoorejo leydi ndi e jarnore hoorejo leydi Mauritanie e dendagal ɓesgu Mauritanie kala jarnore mum kay caggal nde leydi Congo laamu leydi Congo nanganno kay jungo candidat Mauritanie najo o hono biteɗo Sidi Wulta tawi kadi koye ɗaftodiral baɗɗinogal ko fate gardigo oɗo boña biteɗo BAD woni banque africaine de développement ɗum noon ɓiyan ngel ɗaftodiral noon wanno ko guel ñanno gas jeenayya lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi da noon wulda Sidi Wulda noon Allah rokki ɗum polgo e oɗo saaha joni ardini ɗum ngal ɗon oɗon boña biteɗo tigui BAD woni banque africaine de développement Ba Coumba noon holliri tigui wonde Mauritanie kay haɗani tan kay wadde addude soutien mum hollirde soutien mum wonande kay on candidat mo leydi Congo ko fati l'UNESCO kono holliri Mauritanie ma daro kala darde foti darade kay do foti
darade kala ma waw darade dole mum ɗon ponno ha candidat leydi Congo wawa hebde polgu kay tawi koye ɗiɗon ɗim tawi tigui koye arde gardigo l'UNESCO ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines de l'industrie mo leydi Mauritanie o holliri e oɗo saaha joni industrie Mauritanie kay ene ƴelliti no fewi e ɗum yaari yesso tigui e ɗum ɓamti no fewi o holliri noon guila kay peeje kese ƴetta kay e oɗo saaha joni e hoore e oɗo saaha joni kay tawi kadi koye mbadi pour ko mbiyata horizon 2030 kay o holliri guila nden industrie leydi Mauritanie e kala subaka nana ɓeydo ƴellitade nana ɓeydo tigui yarude yesso guila kadi oɗo zone industriel intégré waɗa kay sosa tawi kadi service aji base tawe nder mum guila ko fati énergie courant en ndiyam en kuɓamen fof ene wawi tawe hen o holliri kay guila nden kay oɗo saaha joni holliri infrastructure uji timmuɗi guila nden o holliri e ɗum ƴelliti ɗum no ƴelliti ɗum no fewi o suuti ɗiɗon konngudi noon koye saaha kay o wonno e visite aji makko tawi kadi ko visite d' inspection o waɗanno kay ɗine visite d'inspection o waɗanno ɗum tigui ko nder usine aji tawi ko usine aji kosam woni usine aji kocce tawateɗi e nder Nouakchott ɗin noon tawe tigui to commune mo Toujinin ha to Daha Naim kala kanko Tijani Thiam noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi e ɗiɗon industrie leydi ndi eno tawri ɗiɗon usine aji guila kay ɓe o tawi ɓena ingénieur uji gollotoɓe ɗiɗon usine aji ha e technicien ji wondude ouvrier ji kala e golle men pewɗe kay eno tawri ɗiɗon société ji ni Zeynila Abidine noon kañum woni hoorejo patronat mo leydi Mauritanie kañum ne holliri kay wonde ɗiɗo usine aji kosam kay e oɗo saaha joni ɗi jaari yesso no fewi kadi ɗe balliti leydi ndi saabu e oɗo saaha joni 60% e ko besoin ko leydi ndi sohli e kosam hen 60% ko ɗiɗo usine aji mbawi tigui sarbata leydi ndi ɗum noon holliri tan e oɗo saaha joni wonde hay sinno holko ittete caggal leydi hewani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tijja alede janggo o no gasi ɗiɗi lewru juin 2025 toon to Angola to Angola koye ndina mbadi noon député tawi ko député diaspora Mauritanie e nder Afrique hono kañum kadi woni consul honoraire leydi Mauritanie to Angola to kañum woni consul leydi Mauritanie to Angola biteɗo Ahmedou Ould Boucheva o erima dendagal Mauritanie naɓe tawateɓe wurɓe toon to Angola ha tenti noon to Luanda kamɓe kala ñalawma alede janggo ndeɓe jaltata e keewal ɓe gara e peewal kay ha to Bowal diwa jaɓɓade kay hoorejo leydi gendi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani tijja toon ñalawma janggo to Luanda o holliri noon wonde kay ko ngollo woni lawol garwinigol ko Mauritanie wurɓe to Angola kay ne keeɓa fartange jaɓɓade toon hoorejo leydi mumen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar seno mimma to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen jeen ha to Tombouctou gouverneur fande Tombouctou waɗi jertago mum woni alerte wonande kay hoɗɓe kay toon to Tombouctou ha noon ha tengti noon kay e wurɓe sara fleuve woni sara maayo ngo to ngoɓe mbiyata fleuve de Niger tawatem toon to Tombouctou o holliri kay wonde maayo ngo e oɗo saaha joni ne ƴeeri no fewi wonde tigui ndiyam maayo ngo ne montano fewi nde hoɗɓe kay dendagal dande maayo ngo kala nde ɓeydoto tigui rentade ɓeydo tigui wattude hakkillaji men o wi noon wonde rapport kay mo rapport ɓayinade ñande sappo e jeeɗiɗi lewru juillet kay baɗɗaɗo o tawi on rapport waɗa tigui ko toon ɓeto ngo waɗa koto ñafunke ina holli tan wonde maayo ngo ɓeydima ndiyam ɓeydima no fewi kay e oɗo saaha joni saabu kay o holliri niveau maggo kay e oɗo saaha hikka kay to yarata ɗo ɓenni ɓurti niveau oɗo saaha rawane e ndungu rawane to yaranno kanko gouverneur noon o limti kay oɗo saaha joni sappo e joyyi commune ɓurɓe kay wonde risque kay e ngoɗo maayo so ƴeeri nde ɓeydata rentade ɗin sappo e joyyi noon commune hen ɗi tawate tigui ɗi caari ko nder ɗiɗo cercle uji tati woni ko cercle de Djiré noon woni commune de Djiré wondude commune mo Thienkura e commune mo Tingue Tingueri Toufa e commune mo Kirchamba wondude commune mo Garba Kora wondude commune mo Dangfa so tawi noon ko commune aji taweteɗi nder cercle mo Tombouctou ɗina woni commune mo Alfia wondude commune mo Lafia e commune mo Bori wondude commune mo Bouram Italie so tawi noon ko commune aji taweteɗi e nder cercle mo Gourma Raours noon woni tigui commune mo Hamza Kouma wondude commune mo Raours wondude commune
commune mo bakki mo bani kana wondude e commune mo serere ko ɗiɗo commune aji sappo jeeyi oɗo saaha joni kay ɓurdi hulanede kay waɗede alerte nde nden tono feewi ko fate ƴergola goɗon maayo witego fleuve di fleuve de Niger ha joni ko leydi Mali keddoɗen biteɗo Hawoya Touré ko gonnoɗo jayndi yanke kay tawi ko dowlunoɗo no feewi jiɗaɗo no feewi kay e ndeɗo jayndi a yawa haɓride witede ORTM guila 25 août noon 2021 guila nden noon kanko tigui kanko guila nden noon kanko Hawoya Touré tigui omo tawa guinden o noma troisiéme conseiller to ambassade Mali tawatede toon to Rabat e nder leydi Maroc o timmini noon mission makko ha timmi Allah artirimo to leydi Mali ko gollo noon hondi lawol ɗiɗi ɓowol kay komo tigui komo nome to banggue diplomatie saabu kay ko adi komo yehete naweto Maroc tawi kadi o ligginoma gollinoma to ambassade to diplomatie ambassade noon tawateɗo toon to ambassade Mali tawateɗo to Washington to dowlaji tentude Amérique ha joni ko leydi Mali leydi so ɗum to leydi Mali ko to leydi Benin paɗen to leydi Benin noon to yardete café oɗo saaha joni to Benin ko pasteur goto kay woni goto ardiɓe diine tawi ko diine isayankoɓe julnowo église goto kay kañum tigui oɗo saaha joni kañum jangtete toon on noon ko mojobere waɗi kay caggal e goto e rewɓe tawi kadi ko juuɗoɓe nder église makko kay tawi kadi on debbo ko debbo desaɗo omo rewi tigui omo yaltide e mum eɓe mbadda tigui ya Zeyna ha on debbo noon ɓe dañi sukaɓe ɗiɗo ɓen sukaɓe ɗiɗi noon kadi ko dewgal tawi debbo o ene resa ene wondi e joom galle mum ciskama noon kay hay kumal hayde debbo o resete ko kanko pasteur o ko kanko wanno dewgal ngal kanko humno dewgal ngal e oɗo saaha joni noon e nder réseau sociaux ha tewi réseau social biteɗo TikTok kay oɗo saaha joni ko ɗum tigui woni ko sari toon e nder leydi Benin pasteur o kala saaha yimɓe jaltina photo pasteur o nde mbiya ko o woni pasteur baɗɗo reedu kay e oɗo saaha joni walla jibdinɗo e debbo desaɗo ɗum noon addi tigui inci no fewi e nder église aji leydi Benin e oɗo saaha joni noon oɗon debbo kay on gorko noon tawi kadi ko desnoɗo on debbo mbiɗen caggal kay nde o sikkiti debbo nde yaltete on pasteur o sikkiti ni hay sukaɓe wona kanko jibiɗi ɓen sukaɓe ko den tigui o fellitoyi waɗoyde ko wiyete testé ADN e saaha mo waɗa testé ADN noon debbo o kadi ɓe jogui sukaɓe ɗiɗi mbiɗen wondude kadi e debbo nde so wi testé ADN noon holleri kay wonde sukaɓe ɗiɗɗe kala wona kanko jibiɗi ɓe ko pasteur o jibini testé ADN o kadi holleri hay debbo hay ɓiɗɗo cowiɗo gonɗo e nder reedu mo suwa jibinede hay on kadi hollirama wonde ko pasteur o kañuma jeeyi oɗon ɓiɗɗo eɗo saaha joni noon ko en inci woni ko tawate to Benin worɓe hewɓe kay oɗo saaha joni jogui kulhuli no fewi suddiɓe mumen yaade to église kay ha ko wiyede kay ne jokkodiri e ɓen pasteur uji ha joni habruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Benin koto Guinée paɗen maître Mohamed Traoré ko avocat ko bifnoɗo e nder galle makko e nder pecce jamma tawi kadi ko sagataɓe buuɓiɓe guite men ha ala ko yiyete sowona guite woni en kaggule kañumen garannoma e nder galle makko hay goto noon andano holto wonno andano kadi nawɓe mo teskama noon o woppitama o arti e galle makko oɗo saaha joni mo foofa kenal lakkitare ɓe goppitimo noon koye nder préfecture mo koya noon ko yaltirde Conakry e oɗo saaha joni noon tawi nokku tawi ko nokku cirɗo no fewi koreji makko noon e yoga e avocat ji makko goldi makko sehilaɓe makko mbawi tigui arde yiidemo salmindemo e juurademo ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jaboden ko musidɗo men sehdi men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Ghali Abouba, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗe ko leydi Mali to de cour mabɓe suprême wi wona landaji gonɗi toon ɗi e nder leydi ndi foof nde jomum en kay mbawata kono arde kono ƴewtade kay ko keɓanno e kalisaji kono landaji nde tawno wonde enen gandi oɗo saaha kaɗo haala taw kadi ene ganda konko firti ene wadde landaji ɗi koko pusa ha laaɓi ɗum noon e nder leydi ndi kala so tawi joni noon cour suprême mabɓe yetti kaɗo haala wi noon yoɓe garat mbaɗa ƴeewa gaddugo fof ko ɗo heɓanno e nder kalisaji e nder hirade taw ko ballal mabɓe ɗi ballanno landaji ɗi ko hunde nde ganduɗa hoorema ko famnaki hay e dara toon to Côte d'Ivoire e way landaji ɗiɗi kono lumɗo ɗi ene wayno de ko toon nde PDCI wonde hewde RDA
kam e PPACI en bandini kam wiide yo laamu ngu accu kay ɓen jeeyaɓe kay ɗin landaji yo jeeya e subgoji paaɗi arde ko nande Laurent Gbagbo en Tidjani Thiam en e Guillaume Soro kañum e Charles Blé Gouré kamɓe de e wonde kadi anoyela wona akosi Benjo ɓeɗe fof ko haɗaɓe jeeyede e doggol ɓen yidɓe kay ƴamde ardade leydi ndi ɗon to Niger to de caggal kay gueɗe caggal kay won lebbi kewɗi no feewi wonande kaɓe e oɗo crise moɓe gondi hono kadi laamu sabu ko ruude wawi hono bayyinde ñande alkamisare 19 lewru korse ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi wonde kay ene heɓta kay ko fatti kay société goto noddeteɗo hono Somaïr taw ko filial taw kono Jean mo leydi hono France mbaɗanno ko fatti kono iranium onano ɗum noon oɗo saaha de ɓe jiiɗi ko wiide wonde kadi aɓe kefta ɗum e juuɗe mabɓe nde tawno wonde oɗon contrôle moɓe jiiɗi wadde kay tako opérationnel gila kay lebbi jewtuɗi ɗo ɗi ene waɗi noon dossier o noon woni de ko kadi koye juuɗe hakkude laamu ngu noon to laamu hakkude leydi hono France paɗi e ñaame ɗum ɗo noon ko gila kadi coup d'état o waɗa toon e gardunoɗo leydi ndi Mohamed Bono Bassoum e nder juillet ujunaje ɗe nogas tati ha hande noon e wayno leydi France e hakkude Niger de ene wayno de gueɗe ɗe donki labtude no feewi Nigéria e nder wuuro Lagos ɗum noon hoɗɓe toon ɓe ene de ena jogui caɗele no feewi ɗum noon de ɓe mbawi kadi hono wiide noon laamu ngu wonde de ko ɗo ɓe koɗi ɗo koɗɗorɗe mabɓe ɗe e oɗo saaha ene wayno de kasdi ndi walla mbiya ono location ene tiiɗi no feewi e ɗum aɓe gosiri laamu ngu nde waɗa feere kadi jurdoto gueɗe ɗe gam newnadeɓe kamɓe ɓe ngala ɗoɓe koɗi ɗo kamɓe luuɓe e ɗen galleji ɗe mate kay ɗum rewne hono lawol e tawno oɗo saaha joni joom galle ɗiɗen pawnoɓe tan koko amre fawno forti koyɗe Ghali Abouba ko ɗum de tungguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anoddi kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sidibé Ba to Kayeyɗi ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to Darel Barke ko taari ɗum kala kabaruji men dowlaji kabaruji men joolam jaɓɓeɗi koto dowlaji tentude Amérique puɗɗoɗen biteɗo Mahmoud Khalil koye mawɓe tawi ko yuɓɓiɗannoɓe seppoji hollirde kay ina gondi e Palestine jaadani Israël ɗum noon ko taw ko ittia wonno e nder campus université mo Colombie ko nangonoɗo kay omo soka kene wona joni lebbi tati o woppitama aljuma hanki nogas lewru juin kikiɗe kirɗo o woppita tawi kadi ko namdal ko soka mbiɗen ma won lebbi tati joni ko juge noon tawi ko juge fédéral kañum tigui yamiri yo woppite saabu holliri kay yaadani e laamu Donald Trump ko wiya kay yo nangue saabu kay yaani foof holko nanguira noon oɗo saaha joni o heeɓi kenal lakkitare o yalti kaso koto leydi Ukraine paɗen leydi Russie noon ina fonno kay tottidde Ukraine naaɓe militaire uji tawi ko prisonnier ji wonnoɓe e juuɗe mabɓe tawi koye mbadi kay gostodiral prisonnier ji déclaration moɓe mbanno en kaalinuɓe kabaruji men hanki teskama noon leydi Ukraine noon ɗaminno tigui ma tottite koninkoɓe taw ko wurɓe kono noon ɓe kolliri tigui ñande kay ñalawma hanki o wonde kay leydi Russie tottitiɓe ko goskiji nogas woni militaire uji nogas tawi kay koɓe gondani e wonkiji mumen ko waraɓe ɗum woni ko ɗin goskiji woni koɓe dottita koto leydi Syrie paaɗena dadiɓe leydi Syrie ɓe kolliri tigui wonde ɓe nangui denɗum Bashar al-Assad woni cousin makko e nder embuscade woni tigui nder jeeje moɓe tufinomo omo wiye noon omo wiye Wassim al-Assad ko Assad hande o nogas e goho lewru juin ɓe teeɓimo e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe ko neɗɗo mantinnoɗo no fewi tawi kadi ko cattunoɗo tigui lamanteri mo e saaha laamu Bashar al-Assad ko ministre de l'intérieur ɗo mo leydi Syrie kañum ɓayini oɗon kabaru koto leydi France uddeten kabaruji men ley teskama ɗon leydi France kay naati e ñalawma mum ɗiɗaɓo kay ko fate cattugol nguleyki tawi ko nguleyki cattuki tawate toon oɗo saaha joni koɓe mbiyata canicule hannde waɗi ñalawma ɗiɗaɓo kay e nder leydi he kala ha tenti noon to worgo leydi ndi to rewo leydi to hirnangue plutôt to hirnangue leydi ndi noon teskama ko ɗin nokkuji ɓuuri wulle saabu kay ɗin température ɗi ma jaa ha 35
décret musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cara ko ɗum da wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko saydou abouba so tawi ko robino afrique ko musidɗo men arsane oumar mbocco ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on